batterie majunove. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la beyadive. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Serabe mono, kono dole jeli sernive. Wata wadam ne, biddi dam wata wadam ne. Ninjalena. Abdurrahman. Oh. Abdurrahman. Fulɓe de mbi kaɓe ceeri bandani. Vraiment Abdurrahman weltanima han. Te min mi andi Bukari kam. Hoore nde koni widde anda haydara joni noon ɓayre jaaɓi Abdourahmane yo yaw Abdourahmane yawno mballa kam o probléme mi yalta e probléme Abdourahmane mi wawa wuur sans Sofia te noon loggoy kewata hen Abdourahmane miñam yo yaw mballami salla jaaɓi awon haɗa min ko jaaki men Sofia ko kaade Abdourahmane an woni antivirus ka an wawi Sofia Abdourahmane e defte ma nafatma ɗum mbaɗa ɗum constitution Chine andi ko Sofia a sottata ɗum andi Abdourahmane ɓuuri ɗon billahi ɓuuri ɗon a faami yawno jagga hen an surtout probléme Boubacar ndegulla ɗo hiccani une minute ndegulla Fatima ndegulla Boubacar ndegulla yimɓe galle ɓe fof minen fof ana wawi ɗum regol sak Sofia goot sel Abdourahmane ɓuuri ɗon min kan jimmi tan Abdourahmane yo yawa so Allah jaaɓi Allah ko moƴƴo kono Amadou an kam est ce que ƴefnima mo gadduɗa ɗo e galle baya eyyi an Amadou on mbo yeeso wa ngana carte Afrique wonne addata ɗum galle te billahi Amadou o kam ñande fof yiɓe Sofia an a waasi Sofia wona ɗum woni te o ko caggal mawɗo woni kam mina min wima noon o ɗe guite mum ko guide cagga jogui an Amadou Amadou an anda yimɓe de min kam famani ɗum an ƴewtintaki neɗɗo an ko ɓerde ma tan toñma an kadi kam ɗisi yorta woyni pétrole la ilaha ko Abdourahmane a jarama Bukari ça va aɗa selli an to gonɗa
mboɗo sohluma de mboɗo sohluma no feewi e feewi te komi jiɗɗo haalandema mi defti décision so tawi vocal am jabtoɗa ham salamualeykum Waalaikum salam. baba mbaɗɗa No mbaɗɗa? jam tan kay Aɗa selli? mawɗo ñaafoɗa seeɗa ƴiyam ñaafoɗa. Accu hakke de, accu hakke. Ko ɗo koɗɗa? min ɗo koni o waɗi opére galle fof a hawri arti jooɗi jooni no hara jini wat feere no ɓuri yaawa o yalta galle o yo yaltu galle so ɗo bonnat galle o de min kay hanti kala ko mbiɗa Abdourahmane miña koye ɗum jahata yimɓe somi yehi jooni man tutto paaso buftino e galle he Ka woni Sofia? ala min woni jongo ma Jongoma. Masallah, masallah. Billel Birama jino foƴƴo ko jawon ene tigga dande gaynaka Allah e ma. Yo Allah ren yalla suura. Wallahi ka jongoma. Mara holko jiɗɗa e Sénégal ɓe. koni sinisi Sénégal ɓe woni pompoɓe yeeso pompo caggal ɓe tan ha mbayno mbaɗaani tan jogo tan mbaadi tan hono mbaadi ma ni tan. ala min ko jongo ma wona ɓen Sampoyl Haruna Bayla debbo jooɗo ceranto balle hamma salwa doole gaña ko donka wallahi ka jooɗo ka jontaɗo aɗa jooɗi aɗa yotta kono Abdourahmane yo yaw Abdourahmane garama ko mayiɗa Abdourahmane walla garama mbiɗa yiiɗi heɓde Sofia am law yo Allah waɗane jaam waɗanma nden ɓeydo sutoro o yo Allah reene ɗum tan jinno wiɗam afari eyyi tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala joni kay laabi kam haɗiɗi Sofia konno mi nani eyyi yo yaw tan nani Abdourahmane mi nani kadi ok saba wallahi tawna ni mbanɗa Sofia gila départ on ceerata eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole gili serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗa waɗam ni ñiri mballi guitene sini ñamde walla ko jaam weeri ko mbiɗa hen fof no yaɗa yiye jaam ñalli wiye jaam weeri machallah jelomo reesi no gorɗa mawɗum ni machallah jam tan wallahi jewna hen hay mo yima kadi andi kadi ka jewnuɗe galle muɗum e jarama allahu akbar honi ɓeɗe rewɓe hannde mbeeɓani waɓide mon ni mbeeɓani koko manki e oɗo jamanu debbo yo won debbo waso nandude goɗɗum ko wona debbo an kala mo yima ne andi ka debbo e nder rewɓe machallah geeji babal maɗi juwata ko arɗa sa juwima jooɗoɗa sa taari mo ɗomɗa machallah ko debbo de jeew to lembel ma woni bob mo am nanina dañi lembel seram kono jeewɓe muñɓe galleji garɗo ɗo taw toon jarko ɗo koton ko wona ɗum ko ay sa woni e galle hay sinno ko 2 secondes alfotando kewa galle mineni hakkude men Abdourahmane kono surtout ɓe lelde on mbaɗi séparation de corps wiyetede goto fof woni ko banggue muɗum ɗum mbiɗoma noon annene matami jeeha e famille he
sa wona galle ke ma ganda mi haala ma no gueɗel oɗo abdourahmani o wona moƴƴo andi holno wanma no lekki tutaki ko rosataki ni so ɓoyi tan mayat waaleykum salam Sofia ko woni Sofia eyyi min woni Sofia machallah aɗa selli Sofie de ande inde ma bayal bayal eyyi hay ande inde ma nde no weli kono mi inire ni ko Sofia wiide hooram Sofia ne wiye gorko debbo ne wiye noon gorko ne wiye noon ha ndeysan nden jeew Naam. aɗa selli ham Mawɗum ni. mi arti Arti. Machallah. mbaɗami yetto nder allahu akbar allah heewi tagodi Wadda andi Sofia. mboɗo andi mo mboɗo andi mo woto waɗamde ɓiɗɗiɗam woto waɗamde ɓingel nena woto waɗamde ñiri wamde gisene sini ñaande ñiri mbandi gitene sini ñaande wona condi kala muɗe a waɗi komi sikkano allo sala oui joni joni garton toon eyyi joni joni garton koye famille he ay ni no way ko ni ponnoɗa waɗa an fof no ɓurdemo andi holko ɗum dani jogade vitamine uji kewɗi machallah homo toppita kono oɗo abdourahmani moƴƴani hande moƴƴani janggo A haali gonga de. Sabu Sofia ne arata ɗo e galle he. eyyi Ko tukule toksel wonno. eyyi Ay joni no foti. waɗ ɗum ko hewde vitamine an noon ko vitamine ala e ma as ala e ma vitamine b vitamine e ɗum fof ne manque ma te ɗin vitamine uji fof ene kawriɗe am ɗo mbaɗa e hokkude baɗi Han kay so ɗum debbo mankama vitamine uji ɗiɗon arate ko refi ɗankel refi mbiyete ɗankel o sara ko on heɓanma an kay eyyi duwonomi tan. Allah wawritanomi e joom gallam. non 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 sala wonko gandanɗa hoore ma yimɓe mbawa wadde ɗum défendre de kanko wawa ñamde haalis jananɗo ha par yimɓe gara mbaɗam défendre ɗum ganda ma mimi jabta ɗum kanko taade kay o welsodimo hoore makko haw ñamiri ni ɗiɗo million ŋaji janani o hulano hersani anda no yimɓe dañiri mi wawa waddemo défendre ɗiɗo affaire uji ko kamɓe jeeyi gonga ko kamɓe jeeyi gonga te an ala ko joɓiranɗam mimi ala ɗum ɗo aɗa lebto bandiraɓe ma tan so anduno wawa nangude tege ɗe pourquoi mo jaɓa pourquoi mo rendini ɓeeɗo yimɓe wiɗuma no wawi nangude tawa o wawa tawa o fenan fotani wadde non wonko gandanɗa hoore ma somi tawi dari mbeɗa waɗamo hen défendre nden ko min mankinata hooram te min koɓe teddina e ndiɗo leydi mbeɗa anda komi holon eyyi ko kamɓe jeeyi gonga en tout cas o jooɗima dal ok mi salmini merci beaucoup ok jahon ndendin natta on ngalana ɗeɗon doole pourquoi mo ndendin ɗum holko mawmi hen jeewo debbo woto jaɓat wonde e galle taw hutortake dewgal wona ñamde e yarde awpiɗo galle bamma tan hankkadi a daaretake aɗa mankira ko mbiwan ko fof ɗum fof noon ene taweɗam ɗo abdourahmane wona moƴƴo de ɗum ƴeeŋi jeew suudu ma
an jogorno noddu joni an jogorno noddu dambalo oɗo gila nanmi galle o tan kadi fay mi yitere wi fawtata merde an kam mbaɗɗa ko hono mbawɗa ɗum hono jatana mi wiyeɗa galle mo ganduɗa mbo ala kayitaji mbiya yomi yeeyi ɗum ƴeew à part de aujourd'hui ƴeew mi yiiɗa haɗa mi wiyata wan ɗiɗo galleji min jinmi somin yeeyna mi yiya ɗum galle laaɓɗo tos tawa kayitaji ko pewɗi kono mi yiiɗa o bone ha et puis tota kam respect min komi kalifaɗo woto wonta waddal no mbimami min jinmi somin yeeyi neɗɗo galle tawa kayitaji ko laaɓɗi anani kono mi yiiɗa ñaam ɗum ɗo enen onon bonni leydi on bonni leydi goto fof yartiri yaregal voilà Yo, ande ko kaldanɗa o joni fof an jeew an kalden gaɗani haydara mi gonno ko yewtude tan yew à part de aujourd'hui yo wayru hande haɗa haalda e ɓeyde dinosaure uji est ce que anani anani kaami ko Sofia komi beltiɗo Sofia ko ɗum Sofia miijo tan Sofia ko miijo toon Sofia miijo holɗum miijo toon Abdourahmane watti hirdemi Abdourahmane watti hirdemi alhamdulillah i holno hilirma o yi kam mbeɗa jodde e ngal ɗa o joddinomi less o mo birtoɗɗa amen nane o on de o wirtidi amen o yi kam jeewo nder alhamdulillahi rabbil alamin gorko kam watti hirdemi eyi ko weltare kay kono wat sees ar jooɗo ar Sofia ko beltiɗo ar jooɗo ayi a weltima ha wari ni ar jooɗo sonani goɗɗum tawata men toon ar jooɗo ar jooɗo mijo wat seesa noon kirisaɗo kardiak min toon ko nen jeewa men artir hakkille ma Sofia ayi min to gonmi ɗo hay somi yani crise cardiaque ene jarani weltima de Bugari Ceerno Bayal Ceerno Bayal Bugari an noon dekere mi andi sa ɗannima woppaniɓe fof an yaha Côte d'Ivoire tan natta noddude yimɓe tan haaldata hay goto an kam ɗum ko woni wallahi ayi ɗoygol gongol ɗo ngol e leydi men ndi ɗum ala to de minen to ko dogdu tan dang jamma e ñalawma ala waktu mo dañata heɓere saka noon Côte d'Ivoire tan Côte d'Ivoire noon way heew liggeyde he toon a ñallenta e wallenta arani holɗo mbayɗo yidde mine ma saɗa siftora mbeɗa siftora tani mbaɗata ɗo kolle dara wallahi nde noddama mbima a soppuni min leɗɗe kokkoƴe hami mbaɗe damale ƴeew oɗo saaha e ñala kolle dara nde saɗa siftora are gorko kam watti hirdemi alhamdulillah nden jeew min mi haalinum ɗum ka Abdourahmane artata e junngo ma te ɗum ɗo o woni koye ardude seeɗa seeɗa te fof maga laaɓa inchallah wallahi voilà wallahi alhamdulillah ala an kam arrivage nane mo pottumɗa e damar galle oɗon joddi o holon an accana mo mbaɗo ɗum seeɗaɓe ay to jiiɗa ngal mawnide gaɓɓuɗo ɗo noon ngay wonde cagga caga ay nande min joddinde ko daarɗum omo daarami ha ɓandam ndu watti moƴƴe a yii reedu ndu a sikki wona faabo wirtoto ɗum o wattoto est ce que a yii yeeso ngo a yii guirɗen lugguiɗiri ni wallahi mi yii holno ɓeeɗo yimɓe holno yimɓe mbaɗirata ɗum e recevoir ha ene ɓeyɗen yimɓe mette tan min ne naarmi gallo nde sa yino daardimi ni wona jibinami ko ɗiɗo daari wona ƴoyre de o est ce que wondani kaaɗi o sellani on jiirumi ni celluɗo waytano wayni heureusement tan no Abdourahmane furi kam tan ngabbumi dow so wona ɗum min kam o gaynino kam ɓooyi darkima ko kewkiki Sofia mbiyanimo ko ƴewde min mbiyanimo ɗum Sofia Allah areyam gorko watti kam hirde ene watti yam hakkille alhamdulillah mi yetti Allah de enen fof en jetti Allah men jeew min mi winom Allah uddata dammal artira palanteji wallahi so uddinde ma wodno yaltini hen wuddere saabu an waccirtama ni ɓerde ma lamdi
e wondema dimo e muñdema wartat hay juuɗe ma ina mbami yidde joom galla mo woni non non nen jeew mbiɗa andi ka beltiɗo hay minne komi beltiɗo comme mi yahatmi ɓooruyo ala mbiyani mun an ko janɗa ɗo kom ɗo ɓeytoɗa ɗo mi oppimo ko mbawmi hen a ñaami tege janani a ala ko jobɗa bande e ngala ko joɓi o jooɗima ro kasoro o udda so udda ko waɗat ɗo so wonno kala ñamnoɗo ko ni watte anani ko boni watta so gongol ari o wattata mbeɗa mi yaha ananiya e jurta min o bonnanta kam min hannde komi weltiɗo alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah gorko kam nana watta yam hakkille ɓorni tuubayal tuubayal ba papalos Mamadou magaka asili ka galle waɗi alhamdulillah ino nayeɓɓe mbay aka moɗo paa o mon ɗon ɗe balle kamba min wayri ɗum juma to bo wallahi ɓanduni ko weɗande balɗum yalla hokku jaam yalla addu afiya kosɗe ɗe kosɗe ɗe gora ok yalla addu afiya ane jaam wallahi mbiɗa jaam jam tan jam ɗon men yeto kay ka jaram jaram cuhlel moƴƴel woni ɗo ɓikko dijamo ibrahim ka wallahi kurko moƴƴaneedi barka yalla addu jaam amin ya rabbal alamin a faami dey paɗeje tan paama tan tuubayal manngal tan kadi yimɓe jala tan mba sikka ma ko min faɗɗi nde yo nde ko min ɓe jalata aduna hawni aduna bone ɓoydeji ko sikku ma seru wallahi goram wallahi ndaw goo kono ɗum ko bogari baya an sikku ka intellectuel woni neɗɗo ngannduɗa ganduɗo hunde aɓe ñooɗo mi amno a hawnon woori aɗa jogii haqqille aɗa miijo ni no Abramani Amadou mbaɗi hanki ɗo sal men ɗo ina yooɗi oui Fatima an kaldanmi de Sofia ko woni ha Fatima jimmu ko keɗɗa kam hasidagal ngal miijoɗɗa yam ngal wonani yam te min Fatima mi yiɗanama bone sa yi mi waɗirini tan ko anji kaala e anji ɓernde ma metta billahi seyɗan natat tan koto heƴani kono min e ma no mbaɗen ɓaddadir ni no mbayirɗen wonde siklaɓe ni fotani yarude ni wallahi l azim min ɓerdam de koko moƴƴi tan jiɗan mi nat mi yiɗana hay goto ko boni te surtout an min ka ɓinguel nenam mbiɗa yiɗma mbiɗa horsinma nan tan mi haaldi ɗumen nen jeew mbi min ko mbaddumi Fatima ko non wayi musdem par ce que nanguirmami comme no mi jiiɗum yimɓe baba Fatima yaafom daña baraji Sofia ko mbaɗɗa kam koni muusi kam koko par ce que a fennini kam min meeɗa fenandema te mi fenantama pour wadde protégé oɗo petit gas ɗo ene galle hakkude men ɓuuri ɗon non mine ma ko nguurɗen ɗo e galle ko a fota wiide waɗamo protégé somi namdi wi kam monɗo hayso woni minen ñaari hayso woni minen waramo wiyam noon rek gasa mais a suuri kam mbiɗa kam ko monɗo firti joni ko kanko ɓurnira kam min o Fatima woto wi noon min o mi watta ɗum protégé aduna firtoto mi watta jonngo mi protégé Amadou addimi ɗo wona wallahi haajum addirimi ɗo kono no Amadou e Abdourahmane ñomtori jeehi jiindiroye garti caasi avini an ɗum ñawani hakkille ma o seeɗa an kam ka intellectuel aɗa ƴeɗi ko kalɗa ko de ko gonga aɗa andi noon bayal ayi hunde so yewtidama ha wodi ɗo fiɓodira nde yo daɓɓoñ gone hakkude he gueete yimɓe ɗe bakali so tawi ko joom hakkille wona ɗon e ɗon etotoɗa ɗum rekul ala e sagu gacca neɗɗo yaaha ha deƴƴa e hakkille mum ha hakkille mum arta anne ha ƴetta peeje moƴƴe ngam yewtidde joomum jippina ɗum min ko ɗum taknomi état ji ɗon haydara ayi Amadou noon kam mami yewtudo mum te mbeɗa andi somi yewtude mum mamin paamadir saabu Amadou amen no wayni yawde ko laawato fof ko noon o wayi yawde ko giifata wonno ɓernde nde ko laaɓnde Bokari Abdourahmane bonani hen oɗo o wona ballowo enen jarɗo hen ko ballal e jokkere enɗam kono nin Abdourahmane jirtini yiɗi ko bannande ɗum
te wallahi Fatima mi darim tatinani mata kay problème o ɓurtu kam dole tan te somi haalni mine wawi mbaɗa réagir e goɗɗum Fatima min kom ñaagiɗom yaafon a yaafim kam yaafim gonga alfatam kala a wattata kay wala ami mi yiɗa waddude ma Fatima wallahi min an enen jewtan jogimi min so gacci kam holto paymi wot tikkanama nani tikkantama min mi yiɗa moftana kam haydara kala ko wawi hewde situation no wawi wonde no mam wulnude wonno fof haalnama gonga sabu minene kadi mi wawa dañde ko ɓuuri on onon woni fof hay ko mbajjimma ko mi ñaman mi yarani yiyam tan mbiɗa yiya ɓowli yeeso mi haydara ala e ɓernayam minen min jagganta e goto minen mi dañata ko ɓuuri mani welti ko ne woni jam wallahi a ɓooya ok a jooɗani esi yan kadi yimɓe pofti yimɓe gondi sibi Allah tan nela ɗum enen ko muñɗen ko ha maayen e muñat tan hay goto wawa muñde e place men jewgal ko muñene suudu hay goto wawi jum an Abdourahmane boom mi nanano o dañini ɗo ɗiɗi ɓen wata an Abdourahmane humani en ɗo rewre waɗere coy raɓɓere eyyi sa huccite mum tan cikkata ko uɗol ayen nde naati galle o tan nde wi hende feccete galle o hakkude ɗum ne Abdourahmane hanga tan kaaƴi Firawna fecciti galle o e hakkude weddi jeewa ladde yew itti yontande jeewa natti ɗum sodande nguuro natti woƴede ɗum boom natti boom andu hay beele jeewa nane galle he wurta e rewre tan sukke rewre ha ɗum waɗi ɗum mele pili haali jitti fusi galle o ha fecciti rewre fokkiti ƴetti bagage mum yeehi joni waɗi abandonné jeewa waɗi abandonné jeewa tout tranquille ha laaɓi ɓe gondata hay jeewa ko wayri ko gorko tan e yitere muni tan saka jonggo muni billahi jibinano nden fo watti heɓtini yayi mum he jeewa kay natti andono gorko wano la ilaha illallah Abdourahmane wani moƴƴo hay so tawi ko moƴƴode ko jawɗo ko fuuratte noon ayi Abdourahmane andi kon probléme mo ayi ɗo jiiɗa ɗum ɗo billahi wallahi ay so laawi ina wawi ittu heeñere neɗɗo tan taw yoɓe ƴeewodira ɗum woni probléme Abdourahmane wallahi Abdourahmane ɓernde ko bonde mi faami wallahi Bougari jafoɗade ala ɗon temen nayyi de temen nayyi e loob temen nayyi wallahi bayal wona bonde jaabo min ko mbayrimi ko tan moftu nogas jibinano nden fo watti heɓtide jiknaɓe mum on galle mon ko galle maleyka yi tan o haydaral ngal hay yorwi kom tan maleyka ñamata yarata ono kay ko ɗum gurduɗon ɗo aya ɗo ɗim ɗo wi monami koye sa ɗum ɗo kam ene wawi taw ko ha situation o reglata on situation regle ɓe hami maaya woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena woto waɗam ni ñiri mballi gisene sini ñam Fatmata buga tetewu an gonɗa koye cowgol comci buga to gonnoɗa ɗum mbimam to gonnoɗa ɗo damal he joni noon damal galle he buga lam mbatta damal galle mi wiyama heddoɗo e galle ko mbatta damal galle fof mbatta damal galle Fatmata ko koɗo Amadou o Bayal kañko jewtidatnomi damal galle guelnani aɗa andi Bayal min mbayrindiri ko ɓooyi te Amadou addi ɗum ɗo weddi ɗum ɗo yeehi joni noon omo yeewa min jalti damal galle min gona yewtude on simtanami hande jamanu ɓooyɗo joni so woni ɗum ɗo ko an jottode makko no yodde mo mi hanima ya oppu ɗiɗo fréquentation ko ɗum ɗo noon addata probléme aji ɗi yo debbo ma o wona sehil ma gorko ma o wona sehil ma aɗa dañi ko ɓuɗɗum ko maddata e ɓeeɗo ɗum ɗo joni sa joɗɗo a wawi yiide banque kadi waɗi to jotten jaaha toon jooɗe galle sibi Allah nelaɗo mum caggal ko ɗum ɗo ko ɓenni ko mi yiɗa artude ɗum de hay o gonno ɗo mi yiɗa sa ɓattoramo mi haalnima ɗum de bukali wallahi ñande jour jiyamam kadi waɗi ko ɓuuri ɗum ɗo kadi mi jogo golloma golla wallahi ɓe wona mbi kom kangal e ngol ko ɓuuri kangal ɓe mbiyata kam aɗa andi kam no mbiɗa anduma sinno ko wuli ɓuɓata ɓuyere jaɓetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren ɓamodiren yo sinno ko wuli ɓuɓata ko sambiretake fawe ka kufenɗo woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni gasela woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woto waɗam ni ñiri mbandi gitene sini ñamde selaɓe gonno noon selaɓe